en puɗɗorima inde Gueno en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamirɗen en juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe godal men sababu men godal men o aduna en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna enen wuurɓe no yo Allah ɓoynen caggal mabɓe ko juuti yahaka tawa eɗen cakkarnoɓe eɗen duwannoɓe kala saaha ko ɗum tan woni ko gurɗo wawani mayɗo so donade ɗum e sakkanade ɗum en donima dendagal ɓe cellani ɓe hen tawateɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawe galleji men ɓe hen kadi ɗe mbadda e rafiji men ummo jooɗo yo Allah addu jaam yo Allah rokkon celle mon ha timma allahumma amin en donima dendagal ɓesguji meɗen en donima kadi dendagal ɓe en dumbaɓe ɓe hen ko toñaɓe ɓe hen ko takkaɓe ɓe hen ko ɓuuraɓe doole yo Allah ɓiltuɓe e ɗiɗo dumbirɗi ɓe mbawa ruttade golleji mabɓe e galleji mabɓe allahumma amina en donima dendagal ɓesguji men tawateɓe wuuro e tawateɓe ladde en donima diaspora ɓesguji men tawateɓe laabi yo Allah yettinon dow jaam yo Allah yettinon dow jaam yo Allah ɓiltoni ɗi laabi musɗi yettiɓe ɓen eɓe cuwadaje golle yo Allah newna noon golle noon on kayitaji heɓɓe kayitaji e gollotoɓe ɓen yo Allah waɗ barke golle ɗe Allah rokkon jawɗi ha heewa taw ko jawdi kotodi jawɗi gartodi yo Allah rokkon jawdi ha heewa taw ko jawdi kotodi ko jawdi naftodi ko jawdi gartodi allahumma amin taw kadi ko jawdi laamdi cer allahumma amin mbatte hakkillaji mon noon no feewi cuuɗi men mbatte hakkillaji e jinnaɓe mbatte hakkillaji e mawniraɓe mbatte hakkillaji e bandiraɓe rewɓe tinde no feewi mbatte hakkillaji e caggal gande koye kala jooɗiɗo e ɓuɓri wol gonan ɗumen nangue mbatte hakkillaji men no feewi so tawi ko mawniraɓe ma keddi ga ko an woni miñiraɗo mawniraɓe keddi wattu hakkille ma no feewi e mawniraɓe heddiɓe gaɓe tinno watte mabɓe hakkille watte mabɓe hakkille ko kamɓe ndini galleji ɗi ko kamɓe ndini jinnaɓe ɓe ko kamɓe ndini guese ɗe ko kamɓe ndini waalo men kamɓe ndini jeeri men kamɓe ndini taaridi meɗen yimɓe foof mbawa ɗayanade yimɓe foof mbawa yaadude ɓe jahat ɓe keddo ɗum noon tinɗen yaaɓe ɓe yo jahan heddiɓe ɓe heddiɓe ɓe yo keddono yaaɓe ɓe ko ni woni aduna tinɗen no feewi tinɗen no feewi kadi e hormade kuule leyɗele leydi fof ne jogui luwa mum leydi fof ne jogui luwa mum sinno ɗe kadi to banggue ƴewde kayitaji ɓuuri bonde pop ko liggade clandestinement ko wonde leydi taw ka clandestin leydi mbawi wonde pop noon hoto wi tan ɗiɗo leydi ko leydi jaam yamiri ko leydi deñdi mais ala haaji kayitaji ala leydi ne wawi finde ñalawma goto taw meeɗa namdade kayit mi rokko on yeeru ko wayno leydi Sénégal enen fof eɗen gandi ko leydi jaam yamiri ko leydi gandanɗa hoore ma de hoɓɓe ke a wani tampinede kono gande koye ñalawma goto ne wawi firnite arde leydi ndi namdo kayitaji taw holko addani leydi ndi namdade kayitaji surtout oɗo saaha joni gonaɗo oɗo saaha joni gonaɗo kadi neɗɗo kala neɗɗo nangga ala kayitaji surtout e nder diwanuji men ɗi hakkillaji kedata ko jomum ko terroriste ɗum noon tinɗen ƴewde kayitaji kadi taw ko kayitaji gonga wasde dañde jogade kayitaji noon ɓuuri jogade kayitaji fenade wasde jogade kayitaji ɓuuri jogade kayitaji fenade saabu sa nanggama tan ala kayitaji wimi ala kayitaji walla kayitaji am majji heddo ƴeewa lawol ƴeenuma walla nawtuɗa walla refuɗɗa kono tawede aɗa jogui kayitaji fenade musidɓe tedduɓe ko prison paaɗa ko kasso paaɗa yo Allah dandin ɗum ɗon noon kadi kayitaji fenade kewɗi taw kalis kewɗo mbatta hen an hoore ma andi ko fenade mbaɗa hen kalis ma kewɗo andi kayitaji penan ɗum hoore mum andi ko fenade kadi ñande dokkuɗama kalis o fenanma kayitaji ko ɗon certoton ko ɓuuri hen hewde ni ko falmeteɓe kalisaji men ñaame jiyata kayitaji hay kayitaji fenade wi ɗum noon tinɗen e wawde jogade kayitaji taw kayitaji moƴƴi taw kayitaji dewɗi lawol sa naati leydi
ƴettu carte ma consulaire en ɓooyi haalde neɗɗo kala ɗanniɗo ɗanɗa leydi tinno sa yettima ya consul leydi moɗon walla ambassade leydi moɗon ƴetta carte consulaire hay sino de leydi ndi namdata ko ma gonɗa ɗo leydi ndi ko leydi jaɓɓoto ndi hoɓɓe wiyatama haydara kono ƴettu kayit ma consulaire yo consul ma andu wonde gandanɗa hoore maɗa e leydi he ko carte consulaire uji ƴetteteɗi ɗi so neɗɗo waɗi enregistré au niveau de ambassade mum walla consulat mum ko à partir de la consul o andata holno foti ɓesgu mum woni e nder leydi he so tawi janggo e jaam holko kewi walla janggo e jaam jomum namdama holno foti ɓesgu wongo e leydi hoɓɓe jeeyaɓe leydi maɗa leydi ma holno foti goni e ndiɗo leydi tawa jomum ne jogui ko namdi jomum basoto noon koye chiffre winditiɓe to muɗum to e carte consulaire saabu carte fof waɗi numéro sa koppi carte consulaire tan hande a woni gadon jokkeɓe carte numéro 1 oɗo joɗima ha yettima ujunere kuppi cowoyde carte numéro ujunere oɗo kuppi carte numéro ujunnaje 5 ande ko to population ande to hoɓɓeɓe jarata e nder leydi he en jii ko kalannomi guila hanki e cenki nde wonnon enen alhamdulillahi rabbil alamina ko ɓuuri hewde e gurdam men mbaɗɗen ko caggal leydi mbaɗɗen koye leyɗele surtout nder dongal Afrique en goni Côte d'Ivoire en goni ko ɓuuri hewde Afrique central eɗen gandi kadi eɗen jeeyano e darinoɓe ko fati e gandanɗa hoore maɗa wallude yimɓe no ƴetti kayitaji saabu enen gonno secrétaire général colonie Mauritanie au niveau de Pointe-Noire e Kouylou eɗen gandi holko woni nafoore carte consulaire eɗen gandi janggo e jaam wol gueɗe kewɗe namdatoɗa jiɗɗata fewnude leydi gonɗa ndi ko namdatoɗa ko carte ma consulaire par ce que ko sababu ɗum ko carte consulaire o ko kañum andinta autorité ji leydi ndi gonɗa ndi wonde a wona clandestin wonde consul maɗa walla ambassadeur moɗon joɗaniɓe leydi mon e nder ndiɗon leydi tini tigui annadugol ma ndiɗon leydi ko ɗum woni nafoore carte consulaire ko kayit waye ɗanniyanke kono kayit juddu waye neɗɗo ni kayit jibinande acte de naissance eɗen gandi kañum woni yummon kayitaji carte consulaire ne sa ɗannima e leydi gonɗa ndi ko on wonata kayit gandanɗa hoore maɗa yuman kayitaji ɗi pewɗa fewnude nder leydi ɗi pop so tawi ko leydi namdete carte séjour mbiyata yadde carte consulaire maɗa gadda carte d'identité maɗa e carte consulaire maɗa carte d'identité o ko ƴewde beele carte consulaire joguiɗa ndi beele tigui tigui ka nationalité saabu nde eɗen gandi hol fewnaɓe kayitaji fenani taw carte consulaire sa addi carte ma d'identité nationale noon a addi carte ma consulaire musidɓe tedduɓe andama tigui koye ndi leydi jeeɗa andama kadi wonde consul ma tini a naati leydi ndi a windetama e on saaha saɗa kuppa kayit ko ɗon kuppata kayit o mo jiɗɗa kuppude woni carte séjour walla carte résident walla carte bawɗo wonde pop ɗin alhaaliji kalanɗen jamma e ñalawma ɓooyi haalde ɗum to banggue kayitaji somi rekkojire hannde en ƴeewi nder leydi Mauritanie en jii hannde to banggue carte séjour wonande ɓesgu Sénégal naaɓe wurɓe nder leydi Mauritanie carte séjour ko ujunere CFA gandi ne weeɓi kono kadi ne tiiɗi holko sababu ne tiiɗi saabu hewɓe nanɗo henen e nder leydi he bindetaki ngala carte consulaire enen seɗen dawa birtoɗen ko ambassade Sénégal e nder leydi Mauritanie kala ne birtoɗa ɗon subaka pop gila 6h 7h30 6h walla 7h30 tawata ko yimɓe ne dañi cikkatama ko manifestation arɓe kuppude carte consulaire firti ko gila wonɓe ɗo gila gari ɗo ɓe kuppani carte consulaire ko joni noon leydi Mauritanie addi loi kala keɓowo carte séjour ma gadda carte consulaire leydi maɗa ayi ko kalanɗen hanki hecci hanki sinno ko joguinoɗo carte mo consulaire gila yetti e leydi ndi jaaha consul ma kuppa carte ma consulaire ko gratuit ne weeɓi ha maayi walla hay sinno ko yoɓete ne wayno ala ko bolle puyɗe wonata e gan sanga sa wiyama ya kuppu séjour ma carte séjour ma yahata carte séjour so séjour kuppete gadda carte ma consulaire mbawa kuppude kono ko yimɓeɓe négligé ko wiide ma raw ala nafoore hande oɗon ganduɗa hono koram jomumen danga fodde 100 fodde ujunere neɗɗo danga kala ñalawma ete eɗen gandi saaha foof ɓe ƴettata ko fodde 50 fodde 50 neɗɗo hawra ñalawma gasi walla hawra jippude yontiɓe ɓe yo jippo kadi ñalawma janggo kadi ko attata ko ɓuuri hewde ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe enen noon kewɗen ɗaccude ko ha dernière minute kayit kala kayit mo poɗɗa yontude fewnu kayit maɗa a foti yontude fewnude kayit juddu a jibinama kayit juddu kam neɗɗo fotano yontude par ce que fewnante so jibinɗa ɗo ko jinnaɓe ma poddirade fewnanma kayit ma juddu so tawi ñandanɗa hoore maɗa a yonti hebde carte d'identité fewnu carte ma d'identité jogoɗa
fewtu carte ma d'identité jogoɗa carte ma d'identité ne saɗa wawi wat photocopie hande sa wala mbaɗa ko photocopie en couleur mbaɗa ɗum falsifié wayno gandanɗa hoore falsification mbaɗa carte d'identité original ni mbaɗa e poste maɗa kala so jahata jaada e carte maɗa gandanɗa hoore mbaɗa copie o original o mofta kuldema gila majjude sa wiyama teep sa wiyama présente toi kollira carte ma d'identité hande hewɓe nan nangue e contrôle aji taw koye leydi ma gonɗa nangueɗa mbiyeɗa koye mbiya koye leydi hen jeeɗa mbiyeɗa yiyata carte d'identité ma tawa ala carte d'identité nanguiɗa e hoɓɓe uddiɗa e hoɓɓe so tawi hoɓɓe ne beddoyi e frontiére ne ha frontiére beddoyɗa toon taw koye leydi ma jeeɗa so carte d'identité ma majji ya waɗi déclaration carte ma d'identité wonde carte ma majji sabu neɗɗo ne wawi wujjude carte d'identité ma ne wawi hoccude carte d'identité ma taw ko étranger woni ko koɗo wona e hutorade carte d'identité o janggo e jaam e voyage so nanggama omo jogui carte ma d'identité ɓaade déclara ni a yiilete ha gonɗa nangueɗa sa nanggama sabu hande carte d'identité waɗi ko numéro wiyete numéro d'identification national so tawi tan neɗɗo ɓe tappi numéro e machine dendagal famille mum fof yaltat to mbawɗa jeere to mbawɗa koruji ma fof jiitet minute goto mbawi yitude mi andi tukkeɗɗa nangueɗa ɓiyetoɗa ko an luuɓi on koɗo ko an luuɓi carte d'identité ma hay sinno wi koko majji ɓaade déclaré ni ala fof certificat déclaration mo gadduɗa firti ko complice a wawa yaltude hen non tinɗen neɗɗo kayit ma so majji wat carte wat demande wat déclaration de perte ya police mbiya kayita majji walla kayita wujjama kala kayitaji gujjaɗi ɗi keeɓa gandanɗa hoore maɗa reçu maɗa ko on reçu sa yiiɗi janggo e jaam fewnede carte d'identité goɗɗo ko ɗum déposirta janggo e jaam kadi kayitaji maɗa so tawi woodi baɗɗo hen fenade nanguirama kayitaji maɗa gadda déclaration maɗa perte ko ɗum dandanma sowona ɗum koy en tout cas ɓiltoɗo so tawi a yonti wadde passeport fewnu passeport ma mofta non cikka tan passeport kala pewni passeport koye ɗannade fewnu passeport ma mofta sabu en jii hikka ɗum waɗi to Sénégal ɗum waɗi to Mauritanie ko wayno leydi Espagne namdone sohli ɗannotoɓe ene sohli gandanɗa hoore mbaɗa fodde 50 neɗɗo walla fodde 100 neɗɗo taw ko gollotoɓe en jiide ɓe kaali ɓe cohli gandanɗa hoore maɗa ɓen gollotoɓe toon en jii bousculade mbaɗo pour fewnude carte pour fewnude passeport uji mumen so tawi hawre talon ene manki walla hawre déposé ɓe ɗe keewi sa renaki aɗa wawi tardude délai aɗa wawi perdude délai jambirnoɗo mbinoɗo o mbasa yaade ɗum noon musidɓe tedduɓe neɗɗo yo fewnu kayit mum guila e law jogoɗa kayit maɗa passeport sa fewni ko duuɓi sappo e nder duuɓi sappo passeport maɗa bonta carte d'identité ko duuɓi sappo ɗum noon musidɓam tedduɓe tinnuɗe neɗɗo yo fewnu kayitaji mum fewnu kayitaji ma ha timma lawol bettat aɗa wawi hebde toon joni rafi tawa ka paɗɗo faɗa wadde évacué walla ka jiiɗo yaade safroyade walla keeɓa joni invitation so tawi ala carte d'identité so tawi walla passeport sa renaki ene wawi tardino golle maɗa kala ñande talata eɗen keewi addude yewtere men ko fate carika men hande noon wasiya ko jertinde yimɓeɓe ko fati hande oɗo saaha joni ɗiɗo réseaux sociaux ji eɗen gandi réseaux sociaux guila aduna diida walla guila réseaux sociaux ji naati yimɓe ɗi moƴƴini ko heewi kono kadi ɗi bonni ko heewi ɗi tawi enɗemeji ɗi bonni dewle ɗi bonni cehilagal ɗi bonni pop hande a tinat a sikkat ka cuuriɗo tawa ka curtiɗo en kaali hanki e nder goto e vidéo ji men ɗi kewɗen wadde wasiya rendo oɗo gandanɗa hoore maɗa gorko liggotoɗo o ƴetti pause kasitari yaade ha cotoyade o yaade collègue makko goto sukil makko debbo mo gollotto e restaurant gam yidde gandanɗa hoore maɗa ha cotoyade e nder restaurant he woodi debbo jiiɗo mum andimo kanko anda ɗum en andi joom suudu makko ne jogui numéro joom suudu makko fotimo o tinani neldi joom suudu makko wi joom galle ma nani ga woni restaurant wonde debbo ɗo debbo ne wawno lawade hen wawno saɓade ceergal wawno e gueɗe keɗɗe mbaɗi ni hen nene en jii neɗɗo ne yahtinani walla ne jooɗi potɗa neɗɗo ƴetta photo ngo nelda joom galle maɗa en jii neɗɗo saaha taw won nata joguiɗa nata ɗe pewani gona e téléphone maɗa janggo e jaam téléphone ma bona pewnitowo o yiya nata gonɗi hen ɗe wanjitoɗum e téléphone muɗum heddana wanma chantage en jii téléphone wujje hikka walla nana ɓooya seeɗa nana wona rawane en jii jimowo goto nalangue goto debbo
dowlude e nder Mauritanie téléphone makko wujja holko tawa nder téléphone he ko nate gandanɗa hoore ma nate makko mo ɓurti ha laaɓi ɗen nate puɗɗi sarede réseaux sociaux ji ha gandanɗa hoore mbaɗa inde makko bonna hen e gueɗe baɗi noon fof koye réseaux sociaux ji wasi men hannde noon ko ha joni ko yimɓe ɓeydori hen taade ɗi réseaux sociaux ji et surtout oɗo saaha hannde gande koye wona ko yiya e réseaux sociaux foɗi gonga ko ɓooyani ko caggal nde hooreji leydi Mauritanie e hooreɓe nayo woɗɓe bismono to dowlaji tedduɗe Amérique yeeso Donald Trump en ji waɗi montage uji kewɗi ene tooñi hen hooreji leydi Mauritanie ene tooñi hen hooreji leydi Sénégal hooreji leydi Mauritanie en ji gandanɗa hoore maɗa neɗɗo ƴetta bebbe ene haala taw koye sohto makko wattamno ko bebbe ni omo haala en ji gandanɗa hoore maɗa hooreji leydi Sénégal discours mo Yassine Fall ministre affaires étrangères wadno ko fati gandanɗa hoore maɗa leydi Sénégal ne sohli beele ene sohli farin saabu leydi Sénégal ko leydi ñamude mburu en ji watta e sowto gandanɗa hoore maɗa oɗo biteɗo Bassirou Diomaye Faye vidéo yaltine jiya Bassirou Diomaye Faye saaha ni walla yaltinoɓe ni omo ƴakka mburu omo haala omo ƴakka mburu cikkata ko gonga ko yidde wiide on wona ko tan foof muuɗe wona ko yiya image foof woni gonga image uji kewɗi hannde ne jiiya e réseaux sociaux ji ko montage noon neɗɗo yo rento janggo e jaam somi yiiɗi bonnudema mbaɗa wawi ƴettude joni photo mi gandanɗa hoore maɗa joom suudu maɗa mi waɗa ɗum ne ɗakkodiri e neɗɗo goɗɗo ne yaade neɗɗo goɗɗo ne yewtide neɗɗo goɗɗo taw ko montage mi nelduma cikka gonga ceera joom suudu ma mo jiɗɗa taw ko dow fenade walla mi ƴetta joni photo joom suudu ma taw photo mum ndi gongori e gonga mi waɗa montage dari walla mi yalta e hôtel jiya image o cikka ko gonga walla mi waɗa en nanggodiri e junggo gorko goɗɗo walla no ɓuucodiri e gorko goɗɗo cikka ko gonga musidɓe tedduɓe taw wona gonga ko montage woni ko wiyete hannde intelligence artificielle ɗum noon tinɗen bandiraɓe bandam en jiiɗo leydi Mauritanie waɗiɗo seppo ñande ɓe jaltiniɗo seppo ngo ɓe mbi ko Mauritanie naɓe mbaɗi seppo hollirde yo président Mauritanie yo démission caggal discours mo waɗi toon to dowlaji tedduɗe Amérique tawa ngoon seppo waɗanongo ko seppo Mauritanie naɓe mbanno hollirde metti mumen ko fate ko Israël waɗata Gaza ɓe batti montage o ɓe batti ɗum wonde seppo ngo waɗa ko wiide Mauritanie naɓe yo mbi hoɗo leydi ndi hono Mohamed Cheikh Ghazouani yo démission saabu discours wonno dowlaji Amérique sarima e réseaux sociaux no feewi sa yicci kaw gonga musidɓe tedduɓe ndentuɗen ɗiɗo réseaux sociaux ji ndentuɗen ɗiɗo image uji ɗi neɗɗo yiyata e réseaux sociaux gande koye ko ɓuuri hewde he 90% image uji jiyeteɗi gande woda wona gonga ñanden yalti sarima e réseaux sociaux ji Amadou Koufa ne nanga ene tonga photo makko yaltinama tonga yimɓe ne gulla e sare réseaux sociaux en keeɓi fodde ujunnaje namde yimɓe ne namde beele ko gonga Amadou Koufa naggama mbiɗen ala wona gonga mbi ala ko hunde wonde yalti réseaux sociaux ji fetiti patita min ji photo ɗe min mbaɗi ɗi foof musidɓe tedduɓe montage ne heewi hannde en ji ko photo Amadou Koufa yiya ko kanko tigui mo fuuɗi ware makko waɗi pop juuɗen kartira caggal tonga kono huude montage wona huude wonde eɗen gandi ko addani gandanɗa hoore maɗa wadde oɗo natal mum ene tonga ene wulle neɗɗo ne wawi joni wadde bonnude yidde bonnude joom suudu maɗa yaltina e réseaux sociaux mo ɓorti ha laaɓi walla yaltina réseaux sociaux omo dari yeeso hôtel walla yaltina réseaux sociaux mo ɓucodira e neɗɗo goɗɗo walla mo nangodira e neɗɗo goɗɗo donc ganden musidɓe tedduɓe holko heewi kadi yiiye wona gonga e oɗo saaha joni ko montage ndentuɗen no feewi e ɗiɗo image uji eɗen jogui jayndeli men taw ko laaɓɗi labtuɗi ko wayno jeyɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓe tinni maɗa alhamdulillah rabbil alamin hewani haalde ko fefidi hewani haalde ko gonɗani eɗen jogui radio ji men eɗen jogui télé ji men eɗen jogui gandanɗa ko ma radio ji étranger wayno RFI e gueɗe mbaɗe noon tawa kabaruji laaɓɗi ceer wona kabaruji réseaux sociaux ji wona kabaruji réseaux sociaux ji en mbiyani ko réseaux sociaux haali fof ko fenade kono ko ɓuuri hen hewde ko fenade ko ɓuuri hen hewde ko montage ene waɗi ko wiyete infox ne wayno leydi jamma ñalawma son jii so ɗon jeeɓa TV5 Monde walla France 24 e kala saaha ɓe jaltini image uji
ɓe kollino oɗo kabaru sawa tigi windama walla yaltindama jayndiji ɓe kollon ɓe démonta hala ɓe mbiya ɗum ɗo ko info kabaru mo wodani ko kabaru baɗa triqué ɗum noon banda men musidɓe tedduɓe tinnuɗen no feewi e rentade e ɗiɗo réseaux sociaux ji tinnuɗen holko neɗɗo neldanma image wiide joom suudu ma waɗi ni walla joom galle ma waɗi ni walla sehil ma wima ni walla sehil ma waɗi ni ene wawi yaltinde joni jomum e haala taw ko haalata ko e gandanɗa hoore maɗa toni mum ne jarani e haala audio fawi hen o cikka kañum haalata taw wona kañum ɗum noon so tawi a renaki so tawi artirani hakkille ma ganca ko jinnuɗa walla goppa ko nanguinoɗa taw koye dow erreur titinoyta ko erreur taw ko bonanno boni eyyi musidɓe tedduɓe ko yidde wiide en tan yen tinno no fewi ɓeyden rentade ɗiɗo réseaux sociaux ji gila to banggue information ngaji ha to banggue vidéo ji ha to banggue nati eɗen mbawi yaltinde joni joni soɗa yiiɗi bonnude neɗɗo hayso ceernajo mawɗo aɗa wawi yaltinde joni joni e haala taw ko haala bonka jaltina hen sawta makko yettuni makko ne dilla sikke kanko haalata taw wona kanko tawol haala goɗɗo kaw haalatno audio goɗɗo yaltini fawi dow haala makko sikke kanko haalata wiye woy sababu ceerno kaari ene haala mbaka ni neɗɗo dawrugol mawɗo ene wawi waɗede noon neɗɗo dowluɗo neɗɗo public mawɗo ene wawi waɗede noon ɗum noon tinnuɗe musidɓe tedduɓe tinnuɗe gande montage uji hannde no keewi ko wiyete hannde intelligence artificielle mbawi yaltinde joni mbimi saabu on jii e intelligence artificielle jiya Bassirou Diomaye Faye ne haala ne ƴakka mburu cikka kañum jiya hoorejo leydi Mauritanie waɗe ne ama cikka ko kañum hoorejo leydi Amérique jiya ne ama cikka ko kañum taw fof ko montage ko wiyete intelligence artificielle haadduno heeɓi hannde sa welama bonnude neɗɗo a bonnat ɗum hannde ko neɗɗo hokkira hakkille mum noon ko ha wawa aynude anda beele oɗo image ko gonga walla wara gonɗani oɗo kabaru beele ko gonɗo walla gonɗani oɗo neɗɗo beele ne wawi wadde ko wiya ko walla ala kala ko neɗɗo hannde yi heeɓi ummorade joom suudu maɗa ummorade joom galle maɗa ummorade sehil ma ummorade pop tinno ko adi kaɗa gonɗina walla ko jiiɗa information ko adi kaɗa gonɗina tinno aynir hakkille ma d'abord ha ƴeewa tawi ko gonga walla wona gonga ko addi fof kala ko jiiɗa waɗe hakkille ma d'abord ɗum ɗo wodani waɗe hakkille ma ɗum ɗo joni ene wawi taw ko montage wawi taw ko intelligence artificielle ko addi kaɗa gonɗina aduna heeɓi ɗon no ndentɗen no feewi e ɗiɗo réseaux sociaux ji ndentoɗen no feewi e information ngaji jaltoji e réseaux sociaux ji ndentoɗen no feewi e nate e vidéo ji jaltoji gande ko ɓuuri hen hewde ko montage ko ɓuuri hen hewde ko cinéma ɓuuri hen hewde ko cinéma saabu aɗa andi cinéma ɗi joni joni oɗo acteur o joue jiya lawɗo seeɗa bande o waare ha jiya o warama o maayi janggo jaaha film goɗɗo tawamo toon jeeya théâtre uji men ha e théâtre uji men tan e Pulaar ayde ñone ɗo wiya maayi ha waɗe Guénési janggo jaam jiya mo joué film goɗɗo ɗum noon mbawen serdude ko wiyete personne e personnage personne ko neɗɗo o personnage ko rôle mo jouata o ko rôle mo jouata o ɗo o wiya ko kangaɗo janggo yo ko ƴoƴƴo ɗo wiya ko basɗo janggo o wiya gandanɗa hoore maɗa ko galo mbawen sendude ko wiyete personne et personnage enen noon saaha hay film jiya neɗɗo joué e film hay théâtre uji men o joué hen rôle taw ko rôle mo moƴƴani yimɓe fof gañciramo o rôle o hay hankkadi so jiimo jirtamo ko nden yitere bonande jejji cikkata mataw ko joueur rôle joué personnage makko mo woni sikkata ɗum woni personne makko noon neɗɗagal makko fotiri taw ala ko on rôle mo rokka nden ganca neɗɗo tan saabu eɗen gandi waɗi yimɓe e film ji toujours dokkate ko rôle méchant ko rôle gandanɗa ma wonde neɗɗo bonɗo neɗɗo liggotoɗo neɗɗo gañɗo yimɓe neɗɗo barowo yimɓe somi rokkiri yeru film gogo Aïcha walla Dj Dou film ɗon to wiyete Daouda firtani ko noon ɓe mbayi ala ko rôle mo ɓe dokka rôle o noon neɗɗo so rokkama rôle yo joue rôle mum ha timma neɗɗo halfinama hunde yo wat ko halfina ko ha timma kono noon ganden ɗum ɗon ko cinéma ganden ko théâtre holko ɓe jiiɗi hollirde holko ɓe jiiɗi famminde mbasen nanguirde ɓe koɓe jiiɗi hollirde holko ɓe jiiɗi famminde ko buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeñde seeɗa jubbande buuɗal yurmede ko fate talata jertino ko fati ɗi réseaux sociaux ji ko fati gonka men hannde ko fati ko wiyete intelligence artificielle e sotowol musidɗo moon sehil moon Haly Abouba yo jaam Allah ñallan en